Yow musidɓe min salmini on fulɓe TV hiɗon andi tan minen jokkodiri e président Barrow e to makko kono jokke men taw woɗa momin yewtiɗi ɗo musidɗo ono wiyetiɗa min ko Moussa Diallo mbiyete Diallo jeeri an noon ko Burfuɗɗo jeeɗaɗa hannde on jogui ko Burfuɗɗo non min mi jeyaka Burfut mi jeyaka Kombo min ko CRR noon mi jeeya so way wo gila CRR noon hiɗa e o to bilandema président Barrow ari waɗi meeting Same Potionki bila o ñannuɗo e to he ha hande min jaadi ha URR min garti ha Kombo gay hono yiruɗa yewtere makko ɗen e développement e leydi ndi machallah eɗen gandi ɗum ɗo wona he sikki sakka woni wona punti saabu kala ɗo wanno promesse ro wona mi hokka ɗon lawol hikka o arti ɗon lawol ngol liggama kala ɗo wino mi waɗa courant hikka o arti ɗon courant o gollama kala ɗo wino o addat école aji o ari ɗon hikka école o darnama ko ɗum taki he o yeehi he foof ko teddungal rek o yii hen tawde min kay bilandema no mbimami ni o yawti meeting Same he ñaani mbiɗo wondi e makko ha hande ko gonga ɓanon ko wiyete kon golle makko ɗen ala e niwre kono woɓɓe non toon kamɓe koɓe bumɓe honno wownata min ko mbiyanmi rek Gambiyanaɓe ɓe ɗanaki ko mbiyanmi Gambiyanaɓe ɓe ɗayani ɓe feeɗa saabu andi ko ɗaniɗo weeli findinde kono neɗɗo si ɗanaki si mumnima a wawa ɗum findinde daga wona gonga nden noon ko saliɓe yiide ko Barrow waɗi ko kono Allah andi nelaɗo andi yimɓe gonɗuɓe ɓe gandi Barrow liggima leydi ndi développement mawɗo waɗi hen nder ɗi duuɓi 7 ɓantare mawde yimɓeɓe jii kadi yimɓe no keeɓi jaam no ndeeƴi ala probléme mo ɓe jogui yettere Allah hande noon hiɗen Burfuɗɗo gonga ko wiɗa kon lawol ngo rewɗe gayewte ɗon ɗo tan holli ɓantare waɗi Burfuɗ kadi ko ɗum tagi no mbimi ni ko he guite yimɓe fof ɗum woni ko he jeeso yimɓe fof ɗum woni ko Barrow liggi ko yimɓe fof no hen pawi guite saabu ayi lawol ngol gardiɗen ngol ha jottiɗen ɗo waɗama godoron ha feewi te ko ɗum tan woni he nder leydi he minen CRR not laabi ko ligga toon ko machallah ta jiiɗa he URR jiiɗa he Kombo kala ko jaaɗa he nder leydi he laabi he courant he école aji machallah jara no fotiri ni sikki ala e président Barrow ɓiɓɓe Gambia ala ko ɓe poti wadde sona ɓe nanga he mum ha tiiɗa saabu ko jaam leydi ndi ko ɓamtare leydi ndi jarama Diallo ko yewtida e fulɓe TV woɗi seeɗa tan ko miɗen ɓeydu minen ko he capital Pulaku min dillata jafoɗo mi ɓeyda ɗum hen seeɗa wastata Ablaye kanko mo andi min komin woni hoorejo capital Pulaku CRR noon ñaani komin ardi toon capital Pulaku e capital Pulaku golle mum he darde mum ko addude jaam e ɗaɓintinde jaam he nder leydi he eɗen gandi Barrow ko ɗum woni himɓe muɗum Barrow biri ari he nder leydi he ko jaam ɓiɓɓe Gambiyaɓe ɓe keeɓi ko deƴre ɓe keeɓi caggal leydi wonnoɓe toon ɓe cuusa ardude ɓe gari e nder leydi he ɓe keeɓi jaam nden capital Pulaku ko ɗum immani kala ɗo ganduɗa hoorema ɓiɓɓe fulɓe keɓdi probléme capital Pulaku yaha haala hen jaam si tawi ɓiɗɗo pullo he koddijo mum teɗɗo walla jolfo keɓdi probléme capital Pulaku immo yaha haala hen jaam adda jaam ko wadde jaam e liggade jaam e tabintinde jaam ko ɗum woni darde men e nder leydi he nden noon assalamu aleykum ko Moussa Diallo kono ko Moussa Tine Koli hayɓe noddirtame e nder leydi he assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe koɗon nani nde yewtere ɗo ha joni meɗen Burfuɗɗo e o meeting manduɗa président Barrow no e yaada hen e fulɓe TV ko min musidɗon kadi joto Diallo miɗo yetta noon Ablaye Malo mo anduɗa kanko jogi caméra